assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Winde Ray TV onon kala to mbawɗon wonde e wonnirde on calminama caggal calminali ko yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe meɗen en jetti Allah tigui dokkude en kattande ha mbawen jottade ɗo hen walla darade ɗo hen gam wadde émission meɗen fodde mo gowmi waɗande on e kala dimanche oɗo saaha heedi hande noon invité meɗen ko Debbo Tall debbo mo hoore fonde Thil Boumy Diaby almude ceerno Bocar Alpha tigui rigui konko woni hande invité meɗen ɗum noon mi salmini mi juurimama nde calminta yeɓoɓe Winde Ray TV. assalamu aleykum yeɓoɓe TV e o saaha hande oɗo kikiɗe mo gonɗen on calminama on juurama banda men on ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama to gonɗon e to gonirɗon mi salmini kala jeeɓo TV e Winde Ray he salminama juurama weltanama caggal ɗo jettuɗen Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam jettuɗen ceerno men Cheikhna Ahmada Tidiani jettuɗen jinnaɓe men hono nene e baba mi yetti kadi ceernam ceerno Bocar Alpha Amar Seydire Bousso nodde no wuuri noto nodde no maayi noto kadi mi salmini foof mi juurima foof kadi mi weltima e mawnam e vidɗomi o ñalawma hande hono Oumou Sy Ba. ko noon tigui yeɓoɓe Winde Ray TV émission meɗen fodde woni invité meɗen ko Debbo Tall no mbimi ni Debbo Tall noon hande yewtere meɗen hande gartaten koye fodde sen mbi fodde noon gartaten hande koye nder galleji meɗen ha tenti noon hakkude baniraɗo debbo e baniraɗo gorko nde wonno baniraɗo gorko ene jogui fodde e banum debbo kono baniraɗo debbo kadi ene jogui fodde e banum gorko hande ko ɗum wonno yewtere meɗen gadorɗen noon baniraɗo debbo hol fodde mum e bannum gorko mo ganduɗa o ko bane gorko ko onon jiiɗi kosam gotam onon jiiɗi dohol gotol hol fodde ma nde poɗɗa wadde an. eyyi Oumou Sy Ba banda men min salmini on Oumou Sy Ba o ñalawma hande mboɗo welti hen no fewi kadi namdiɗa kam koko ɓuurmi humpitade hakkude baniraɗo gorko e banum debbo holno foti wade hakkude baniraɗo gorko e banum debbo so tawi on jibinama e nder galle onon jiidi nene e baba o hokkiti tan o jaaɓi ko ardi fof foti wonde ɗon ko jurum saabu kosam ene teddi kosam ene muusi so tawi noon on ndendi kosam on ndendi duhol ko ardi fof ko teddugal sa yurmima bane gorko an debbo o ko an adoto yeyde fodde ma e bane gorko sooda ha jara holno jeeyirta fodde ma e bane gorko an baniraɗo debbo ko ardi fof bane gorko o no jibinade ene jibini ɗon e galle he tawata ko suwa nadde hoɗande holno mbawata dusdemo haw nata hoɗande gorko ene febli won banggue golle galle ko adoto taw so jibinama walla a jibinama yalli ko an heccimo walla kanko heccuma ko ardi taw kanko baniraɗo gorko o hato dawde oɗon gonde nder galle he salminago nan ɗon yewtere nan ɗon guppol nan ɗon teddugal nan ɗon teddinde nan ɗon defanama o ñaama nan ɗon jurmanama o nan ɗon jewtamo nan ɗon so tawi ɗum wondi hakkude moɗon on saaha ma saaha ore aroy taw yejitare wodata hen sen jii tan hakkude ɓinngu yumma walla hakkude ɓinngu baba ene waɗa caɗele ko départ o tawat ko waɗani jurum hunde noon so départ fuɗɗima waɗani jurum so yeehi ha woni yeeso jurum wawa wonde hen. ko noon tigui Debbo Tall a arani en hen no fewi oɗo baniraɗo debbo holno fottiri jogade fodde e bani ko gorko a ari hen hano hannirte kono baniraɗo gorko holno joguirta fodde e banum debbo a haali saabu alay saago jogoɗa jurum e bane gorko guppana ɗum defana ɗum mbaɗana ɗum gueɗe kala jurum ala ɗon yewtere ala ɗon nanga ɗum korsina ɗum a ari hen hano hannirta ni an oɗo baniraɗo gorko mo ganduɗa gonɗa koye galle gonɗa koye bane debbo hol fodde ma nde poɗɗa darade ha bane debbo oɗo wasa yiide yolde. eyyi Oumou Sy Ba so tawi baniraɗo debbo o teddini bani ko gorko ha ɗo yettini ɗo foti yettinde ɗo baniraɗo gorko holko yoɓatamo e teddugal Oumou Sy Ba teddugal ne weeli Oumou Sy Ba jurum ne weeli Oumou Sy Ba fodde ne weeli Oumou Sy Ba enen jiiɗi yoɓede foddeji men hakkude baniraɗo gorko e banum debbo baniraɗo gorko o so tawi o dawi o jaaƴima omo andi ko waɗanta bani ko debbo saabu neɗɗo ene yurmo banum debbo aɗa yiiɗi kadi bana debbo ɓuura aɗa yiiɗi kadi bana debbo daña aɗa yiiɗi kadi bana debbo baniraɗo gorko so Allah ñaawi o dawi o yiilima o dartoyi omo artira e nder galle he an bana debbo baniraɗo debbo o hennatama caggal saabu so dawi o arti o ardi ko an addoto hofade an e yumma hato addude debbo makko e nder galle he
wadde ko an addoto weltade e weytare waɗi noon ko teddungal ngal ñamluɗamo ngal ɗum noon yo Allah hokku en teddinde bandiraɓe men worɓe. oɗo bandiraɗo gorko hol teddungal mo foti yobde bani ko debbo nde won noon ma bandiraɗo debbo yeeyi mo teddungal ha paari konkono o ɗanni walla konkono o dañi nde fuɗɗi ruttirgal ɗon teddungal ɗum noon wadde ko bandiraɗo debbo o sakki nde fuɗɗi yobde ɗum ha joni en gartat oɗo bandiraɗo gorko mo ganduɗa kañumne ko ɗanniɗo arti mbiɗa haade goɗɗo hoffade ko an adduto hoffade an oɗo hen mo ganduɗa ko yumma walla ko miña walla ko mawni ko ono gadata hoffade oɗo debbo joni hol teddungal makko konko oɗo bandiraɗo gorko hakkude makko e joom suudu makko. eyyi Oumou Sy Ba so tawi bandiraɗo gorko o dawi jaaƴima joftini haalanima ɓinguel nenam min mboɗo yiiɗi nannude joom suudam e galle he kadi ala mo gaddanmi joom suudam so wona an bannam en rewɓe e jinnaɓam nenam e babam ɗum noon joom suudam ari jinmi ko addude ɗum e galle he an joom suudam jinmi ko so tawi a naati galle o jinmi ko ya nagganam nenam e babam naggana kam banam en rewɓe jurum wona hakkude meɗen teddungal wona hakkude ma e jinnaɓam ɓe e banam en rewɓe won noon eɗen daña caɗele hakkude ƴeehiraɓe e debbo desaɗo e galle ko wonko waɗata hay gorko ene daña hen caɗele saabu eɗen jii hande ko ɓuuri hen hewde caɗele nana to ƴeehiraɓe e debbo desaɗo e galle gorko jaɓani wirnitade hakkude mumen so tawi an gorko aɗa adda debbo e galle haalan ɗum taw hol gurdam galle o haalan ɗum taw hoto gonka e galle he aɗa andi bandiraɗo debbo sene jogue doole e nder galle bamum sene jogue doole e nder galle banum gorko so tawi an debbo a ari a wi aɗa waɗa ɗum côté benno côté sarenaki ene waɗa caɗele eyyi Allah e saago neɗɗo hokke place mum ha timma saabu an to gummiɗa to galle bamma to aɗa jogui toon gueɗal aɗa yiiɗi toon gueɗal sa ari a wawa ittude oɗo e gueɗal mum e nder galle bamum walla gueɗal mum nder galle banum gorko donc noon a ƴeewat ko welata ɗumen ko ƴeewa ko wawata wirnirade hakkude mum e banum gorko ko mbaɗa noon pofta pandina gorko ma pandina kureji gorko ko noon tigui debbo arini en hen bandiraɗo gorko hol fodde mum e banum debbo kadi hol fodde mum e baniraɗo gorko a ari hen hano haalita nde wonno ɓe mbi korsa rufata koye baniraɗo debbo walla korsa rufata koye baniraɗo gorko ha jiiɗa joom suudu muɗum kono noon so tawi a horsini bane debbo a teddini ɗum fodde nane hakkude mo ɗum so joom suudu ma ari kañumne ma teddin bane debbo horsina ɗum saabu eɗen gandi so tawi a yiiɗi bane debbo tan a yiiɗa haydara mema ɗum ɗum noon Debbo Tall min beltima no fewi nde baynotoɗa yeɓoɓe Windere e TV émission meɗen hande ko fodde wonno invité meɗen noon no mbimi tan ko Debbo Tall ɗum noon Debbo Tall mbaynoroɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windere TV eyyi ko weltare tan e mawnam Oumou Sy Ba eviɗomi hande o ñalawma hande kadi ko jonɗo e jiiɗe ko jonɗo e nande machallah kadi ko daraniɗo leñol ngol ko ɓamtuɗo kadi leñol ngol eyyi mbo sikki tan donc ala toɓɓere nde ari ha ɗo kadi eɗen mbaynodira e bandiraɓe kadi ko weltare tan mi yetti hen nenam biyeteɗo Fatal ko on munnimi e endu mum he babam julde Gadio mi yetti ɗon kawam Amadou Tall momi jejjitta hay saaha goto mi yetti ceernam ceerno Bocar Alpha Amara Seydi Yero Bousso mi yetti hen Kumbam e Afam mi yetti hen Doore Kumi kadi mi weltima machallah émission o waɗi fayida ko noon tigui yeɓannoɓe Windere TV émission meɗen fodde wonno invité meɗen ko Debbo Tall debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby e siftinde bandiraɓe ɓe noon gonna koye galle Bassirou Mbewo ɗo tigui émission fodde waɗetano ko Oumou Sy Ba waɗantano on ɗum debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby image ɗi jiiton ɗi noon ko Oumar Doro Kume gorko Mouhammady Hounare ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde